Destination Dakar. Prochain arrêt Dakar. TER train express régional subaka fof hombo dogo fodde capantati e jeegom kilométre uji tawi ko hakkunde Dakar e Diamniadio yottagol men e Dakar Plateau tawi ko yimɓe ɓeeno naata ɓeeno jalta. Bachir Faye kalfinaɗo kisal joloɓe e o TER no fammina en hol sifa yimɓe hutortoɓe TER o. On a deux types de voyageurs. meɗen mari noone yahayɓe safari ɗiɗi, woɓɓe goo ko kenen woɓɓe goo ko kenen ƴettata terrain wangal. meɗen mari kadi ƴettoɓe terrain ñande wo e ñande. ɓe fof ɓe iway Dakar ɓe hewtoya ko laawol gotol ɓe jokkata. wonɗo yahude safari kala no mari noone mum. o yahay woni ɓe yamira kartal ngal o naata o ƴetta terrain wangal. meɗen mari yahowo safari goo hara ko ara nun ɗumni ma ko kenen o yahata. on ɗon ko yahu o sooda ticket on o yaha o ƴetta terrain wangal. Le validé et là il prend le train. ko faati e yaadu ndu ko jogade kartal ɓuri yawde. caggal nde Bachir fammini en ko silmaji seeɗa pawi hen o debbo ari ƴettude TER kono ko kartal makko o jogui o holliti ko hunde yawde kono won hen ina cohli famminede. Vous avez vu ko ɗum ɓuri yawde kono e fuɗɗode ndi yimɓeɓe no cohli pamminowo holno yarata. jengti suɓogol nokkuji jaheteɗi ɗi kono hutorgol ngol no weeɓi ko ɗum hunde moƴƴere saabu hen sahaji aɗa daro ko juuti ngam keɓa tikke kono kam ko tikke jahowo e gartowo ƴettatmi ha Diamniadio. Mais j'ai entendu dire que ça va arriver. yaadu o TER e gartugol mum e dendagal nokkuji ɗo darto e nder ngol lawol fof koko rewinda. haray meɗen mari écran holleyɗi kabaruji andinayɗi sayi fokkitete. meɗen mari dame fokkitirɗe 4 silmaji 10 kala goto fokkitayi hiɗo mari nulal ngal nokkure fokkitirde ka yahata ɗon. si a wattani yiila si tawi men leeti men hollitete fi honno terenje ɗen fof hino ɗo basi wo ala. Rien à signaler. kono ngam o TER wawa wadde ya garta no wodi kippuji tati lumlumtodiroɓe e on fannu ko Khady Cissé ardi ɗin kippuji tati hombo fammina en holno o TER yarata. Donc là pour que le train soit ngam TER o yaha alay sago ƴetta lawol olol ngol jiita ɗo en ngol yeeso TER o. ɗum noon TER o ƴettat ko ngol ɗo lawol ngam ara ɗo henne. a yi holno ngabbirta e ngol ɗo lawol sa aray yaade aiguille ɗi kala gonata koye gonka moƴƴuka. dognowo ina heɓa kabaruji o heɓa vitesse e beyodiral nokkuji dereteɗi paari arde ɗi. le prochain point d'arrêt. o TER ko wagoji 15 subaka fof hen ɗiɗi no nanne e nder garage ngam jurnitede tawi ala caɗele kaɓirɗe e gollorɗe fof koko jooɗi no paadi hen 13 ñallirta ko dogdu. Madame Fall kam halfina kala ko fati e pewnitgol o TER. Et sur les 15 rames e nder wagoji 15 ñalawma kala ɗiɗi e majji gaddete ngam ƴeewede so ngala caɗele 13 ɗi ñalla dogde e laawi ɗi komin fodde 60 neɗɗo ko ɓuri ko heewde ko e jamma min gollata feccere ɓurde heewde yimɓe nde arata ko jamma woɗɓe ɓe ngara ñalawma e nder ñalawma min jogo wagonji ɗiɗi ɗi golloɓe ɓe toppitto. Les agents travaillent. Adama Faye gardiɗo o TER no holla en fayidagal mamba. Le TER de Dakar. TER mbo Dakar o nawi ɗanniyankoɓe 46 million e o saaha mbo kalaten hitande ujunere 2022 min jarateno koye ɗanniyankoɓe 17 million hitande ujunere 2023 woni 23 million. TER mbo Dakar o kadi ko 60 ujunere ɗannotoɓe ñalande kala ko tununat weeyo no wiye CO2 ɗum ni kadi wawi rentede ɗum ko gila golle ɗe puɗɗi. L'exploitation ko ɗum saabi e biyol makko leyɗele kewɗe catiɗe Sénégal no ngara darde ɗe golle lobbe baɗaɗe wadde ko ɗum gulet e nder Afrique hirnangue. Alors nous avons reçu min keɓi feteji kewɗi TER o saaha kala yimɓe ne gara yilladembo leyɗe Afrique kewɗe ɗe goɗɗani Sénégal gari ƴewde TER o no woori ɗum ko gam janggude e ko Sénégal waɗi ɗo ko gam wawde wadde ko way noon e leyɗe mabɓe ɗe ko gulet TER ina waɗa e Afrique hirnangue kono kadi e ɗum hirjina leyɗe goɗɗe yo gar ƴeewa golleji men ɗi ɓe jangga hen ha ɓe mbawa ɗum wadde e nder leyɗe mabɓe dans leur pays. Ngam yuɓɓingol o TER wawa latade laamu ngu yaltinino fodde 1.8 milliard e kalisi CFA. fadare nde wonno ko ustude faɗede mobilaji e tuundi taaridi e nder Dakar.
arrêt bi ci topp mooy Dakar train bi fii lay yem di terminus ñu ngi ñaan ñëpp ñu wàcc train bi. Monsieur Thiam, c'est Émile, ça va, tu vas bien?